wa rahmatullahi taala wa barakatuhu banda men yeɓiyankoɓe ayawu pindi tv nder leydi sénégal e caggal leydi sénégal min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaaguima on duwawu e yaafuya hande ɗen gandi ko 17 octobre taw hitande nde ko hitande ujunnaji ɗiɗi manade no e ɗiɗi mbeɗa andi oɗo saaha bandiraɓeɓe foof nana mbatti haqqillaji mum e pindi tv yewtere moɗo wiyetede bitten sernaɓe men eɗen gandi sernaɓe hewɓe ndewi ɗo en mbawa limtudeɓe kono hande noon en dañi koɗo mo ganduɗa ko almoudou cheikh tidiani radiallahu taala anhu biyeteɗo ceerno issa bokum o jeeya ko kanel ko kanko jiɗɗen yewtidde hande holmo jewtitten e makko jewtidtede makko ko jeeyaɗo allah moƴƴo julɗo kulɗo allah anani baro kadi sibu allah gando manano dino biyeteɗo ceerno abdourahmani bari o jeeya ko ɓoggal casamasa ko kanko tigui jewtitten hande so tawi jeeɗo ñaawi o haalan hol oɗo ceernajo to hoɗi to jeeya ɗo rewi e goɗe e kewɗe ɗo golli on saaha bandiraɓe kadi mbawa dañi hen beelamma e weltare no fewi no fewi no fewi no fewi to banggue karallagal to won toon ko mansour so walla mbiya cadwalo o ga banggue ibrahima thiombane eɗen gandi kañumen ko cameraman international e ko kamɓe tigui kucciti amen eɓe pilma min on saaha wawa yaade e weeyo ngo arta e guita moon laaron dañan beelamma ceerno isaga assalamu aleykum wa rahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بني رابي جلبة إن الفو إن تلمناما إن دواناما إن ياغناما الله مجرك سودي إكفيني أولو نيالوما هندي ko ñalawma moƴƴo malaɗo mo ganduɗa eɗen ganniyi haalde hunde e gueɗe jeeyaɗo allah mawɗo mo allah moƴƴini biyeteɗo ceerno abdourahmani bari to ɓoggal inchallahu so allah ñaawi ma en gar hen ko ɓoyata ɗa haccam bisimillah wa assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu addanino wiide ndeɗo yewtere bitten sernaɓe men ceernaɓe ke mbitama ha gasi nde wonno so neɗɗo woni ceerno a faami dey e jibinama woni ceerno ha jangguini almuɓe on tigui andama kono noon mbaɗirɗen daadi ko beele janggo e jaam sukaɓe arɓe joni ɓe ganda oɗo ceerno meeɗi rewde ɗo mawɓe tawnoɓe gurdam makko ɓe mbiya ha ndeysan ciftoro hanki kamɓe gurdunoɗo ko ɗum addane innirde yewtere nde ɗo bitten ceernaɓe e meɗen ceerno issa bokum jeeya ko kanel eɗen gandi noon ko neɗɗo moƴƴo jankiniɗo aduna kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko baɗɗo fayida mon ɗo manano didonon ɗo joɗiɗo saram ɗo junggam nano mbiɗa hucci kadi mana e technicien ji ɗi ceerno namdalam dey ko namdadema ceerno abdourahmani bari mo kalten haala mum o ceerno abdourahmani bari kalna en ɗo hoɗi kalana en kadi ɗo yi aduna kalana en kadi manano didononi ɗo janggue ɗo jangguini kala kadi kayisiji allah ɗi allah waɗni moɗi bisimillah. eyyi ɗa haccama bisimillah eɗen belti no fewi e haalde e oɗo jeeyaɗo allah en gandimo hande so famɗi woni duuɓi 4 ɗum ɗi wona seeɗa wasata ko allah andinina makko kanko oɗo ceerno abdourahmane bari o hoɗi aduna ko wuuro ne wiya guba to heedi e sénégal guba woni ko saɗa yaaha casamance saɗa yaaha bindiona sa ari ha ɓenni to wiyete sara alkali cela jungo ma ñaamo on saaha jaaha to wiyete guba kanko ceerno abdourahmane bari ko ɗo no jibina e hoddiro allah noon wuro ngo yeehi hanko genti ndego genti hankadi ni hay hunde ala e wuuro he ko leɗɗe goni ɗon woni winde walla ɗo wonno noon e ga hango winni ngo winni hay goto ala ɗon caggal nde o janggoyi ha o artoyi o sincitingo o indire ngo darou bayda o ɓamtigo nde o arde nden o ɓamtata ko nde taw ko leɗɗe tan leɗɗe kela
woni leɗɗe coppa o sinci wono ngo o wiite ngo darul bayda. Allahu akbar. Darul bayda ko firta yide darul bayda ko inde wiide ko nokku danejo. Masha Allah. Darul bayda woni ko galle danejo. Allahu akbar. Non o inniri wuro ngo gonga hoddiro Allah ceerno makko gadiiɗo jangindemo ko taani ko wiyete ko Hamidou Ndiaye nde o woni e on ceernajo dumunna o ummi ɗon o yehi to wiyete Sare Iliman o woni ɗon e ceerno biyeteɗo Hammad Ba o woni ɗon dumunna caggal ɗum o ummi ɗon o yehi to wiyete Sare Samboyi o tawi toon biyeteɗo Alhaji Tam Sall o jangi e on nde o woni ɗon dumunna Alhaji Tam hittini mo ñamata so wona o ari ɗum ko waɗi noon waɗi noon ma taw wonko yiye makko sikki ala wonko Alhaji Tam yiye makko. Allahu akbar. Nde woni ɗon e sifa no Allah hokkirimo kanko ceernajo o kanko ceerno Abdourahmane Bari kanko ceerno Abdourahmane Bari e nder no wondiri almuɓe heñi kanko gooto dañi waɗanede ɗon suudu kanko almuɗo o kanko ceerno Abdourahmane o ari ko almuɗo ceernajo o hettinimo ñamata so wonata o ara o mahana ɗon suudu ɗum ko gueɗal kanko o woni suudu he. Allahu akbar. Eyyi ko jiyaɗo Allah mo Allah hettini gila law on sa duuɓi ɗi no pamɗi kono golle ɗe ko golle mawɗo ko neɗɗo mo Allah timmini mawnini o woni ɗon e hoddiro Allah o jangi ɗon Qur'ana nde o ummi ɗon noon o yehi Ndar o jangoyi Ndar to ceerno Ndiaye Dukke on saha o jangi toon sharia e ko Allah ñaawi yo jango. Allahu akbar. Nde o ummi toon noon to Ndar to 82 on saha o arti ɓoggal nde o arti ɓoggal ɗo hoɗi joni ɗo bisimillah nde o arti ɓoggal nani huddiro Allah o woni ɗon ko yi ko jaɓoyi ko fof noon omo wondi e almuɓe omo jangina ɗumen omo janga omo jangina nde Allah ñaawi o arti ɓoggal noon on saha o adi wadde ko juuma ɗo ɓoggal ɗo o darni juuma o waɗi daara ene juule ene jange ene dawe gese machallah ngare jangen ngare juulen ngare ndemoyen jangen juulen liggoɗen machallah kanko ceerno Abdourahmane Bari o woni e on sifa omo jangina omo julna omo liggo omo liggina. Allahu akbar. o holliɓe ko ni woni no annabi yaari sallallahu alayhi wa sallam no wonno annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi ko innama bu'istu li utammima makarima al akhlaqi nelirami ko haami timmina jikkuji tedduɗi kanko ceerno Abdourahmane Bari ɗo nde o ari e on mission ko on mission woni mo o ƴetti caggal nde o waɗi daara ha o gayni o mahi juma o gayni kanko ceerno Abdourahmane Bari on saha ɓi kaw makko goto aladi ɗum ɗon ne wiye ceerno Saïdou Silla o ƴetti daara o waɗe juuɗe ceerno Saïdou o ƴetti juma o ardini ceerno Saïdou wonne ko jiyaɗo Allah mo Allah wawino Qur'ana. Allahu akbar. kala nde korko yonti ko mbiyatan naafila ko Qur'ana o naafilirta gila Bakara ha Nas hakkorka maya Allahu akbar. ñande fof o janga hisbaji ɗiɗi ha ñande Laylatul Qadri ɓe jokkita ɓe nduwo ko jiyaɗo Allah moƴƴo ko musidɗam ko sihlam. Allahu akbar. caggal ɗum noon kanko ceernajo o eɗen kaala e sifaji makko ko kaalaten hen noon enen hande garɗen ko haalde ko golli gonga ɗum sohla nde won noon ko golla ɗum koko feeñi kanko ceernajo o caggal nde o waɗi juma nde o sinci ɗon wuuro ene wiye Naylul Maram 95 o sinci wuro wiye Naylul Maram ɗum ko firti Naylul Maram
woni ko naylu ko heɓande moƴƴere walla heɓde ko ɗaɓɓeteno ɗum woni naylul maram. est ce que machallah. eyyi caggal ɗum o sinci wuro woto ene wiye darul bayda astahfir riyad o sinci ɗum ko 88. riyad no ko firti e riyad ne ha joni wiyata tan ko nokku moƴƴo baɗaɗo barke eyyi caggal ɗum noon to jibinano to woni to wiyete guba to eyyi o ruti o sinci toon o wi toon naylul maram ndeysana. eyyi nden kanko oɗo ci jeero Allah ko neɗɗo mo Allah hebbini barke machallah. ko neɗɗo mo Allah hebbini moƴƴere mun e makko. allahu akbar. eyyi joni noon Allah jiɗa ha nam mi raɓɓino ɗo seeɗa jokka on saaha mi ara mi jokkanma ko heddi ko. Allah jarama a jarama bandiraɓe kettoɗon ko laaraton ko émission moɗon walla yewtere moon wiyeten en bitten sernaɓe men en mbi sernaɓe hewɓe e ndewi ɗo kono hande bismiɗen ko ceerno Issa Bokum jeeho kanel e kannaraji e kono noon kaleten ko haala ceerno Abdourahmani Bari on jii o haali nde o yi aduna o haali ɗo rewi ɗo janggi o haali gueɗe kewɗe o haali fofof kono heddi koɗo jofniɗa tottuɗa e konngol ɗo ko ɗo jimi kadi duttuɗen hen woni holɗum en calmini noon ɓoggal naɓe foof en calmini dennagal almuɓe makko dennagal ɓesgu makko fof salminama juurama eɗen ñagonomo Allah kadi yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko nde wonno baɗo ni ene moƴƴi aduna nde wonno ko neɗɗo Allah ɗo mbiɗa ko neɗɗo baɗaɗo barke golle makko ɗum haalte so ngollu fuutoyu sa askinimo ha ɓoy seeɗa o wi ala haal golle balle nde wonno ko ɗum woni ko dartete siɗen kala haala sey kumar joni cikkane ko yaani walla ko yeehi ko ɓooyani o yeehi ko ɓooyi kono golle ɗe potiri noon somi nanuma ceernajo o barke mo Allah waɗnimo e golle ɗe o golli ɗe eɗo rewi ɗo holno mbiyata kam. eyyi Allah jiɗa a jarama kanko ceernajo eɗen calminamo ceerno Abdourahmane Bari eɗen calmini mi ñiko walla bom mawni ko ene wiye ceerno Zacharia o Bari e mawni ko debbo ene wiye Aminata Bari. est ce que eɗen calmina ɓesgu boggal e ɓesgu kabada e ɓesgu islam machallah. eyyi kanko ceernajo o caggal nde o arti e hoddiro Allah haqqille makko wenni woni haqqille makko yiɗi yo ɓuuro ngo dañ kuura o wallodiri e laamu he kadi kanko neɗɗo développement wallodiri ko neɗɗo développement wallodiri e laamu he kuura ari ɓoggal est ce que o wallodiri e laamu he e hoddiro Allah dispensaire ari ɓoggal est ce que ɗum fof Allah rewi ko jungo makko fof Allah rewi ko jogo makko ɓoggal ene waɗi wendu ne takki sara mum wendu ndu o fewni wendu ndu o baari ɗum ndiyam ɗam so ari dambo ko woni ɗon ko fof watti liggade hen en dañi hen hunde e wendu he e wendu he. allahu akbar. ɗum koye gueɗe ɗe Allah waɗanimo nde ko barke laawol ngol ganduɗa ummi ko fayi ko Ziguinchor saɗa yaha toon noon cela paya ɓoggal e hoddiro Allah o wallodiri e laamu he ɓe mbaɗanimo ɗon rang hayti ɓoggal ha rang o sah ɓenni ɓoggal fayi guure goɗɗe est ce que e hoddiro Allah. allahu akbar. e hoddiro Allah o wallodiri e laamu he wuro ngo dañi banque est ce que e hoddiro Allah o wallodiri e laamu he wuro ngo dañi hôpital est ce que machallah. o hoddiro Allah o wallodiri e laamu he wuro ngo dañi bureau mairie e hoddiro Allah o wallodiri e laamu he bureau ɓoggal dañi arrondissement ɗeɗo gueɗe fof koye hoddiro Allah e barka makko kanko ceernajo o est ce que machallah. kanko ceernajo o ko ganduɗo ko wiyete l'islam o jangi qur'ana o jangi sharia allahu akbar. omo ɗowi ɗum no annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗowiri diine ni sallallahu alayhi wa sallam. omo waɗi liggotoɗo annabi omo rewi e ko annabi yahanno sallllahu alayhi wa sallam est ce que ko wona ɗum noon ko ganduɗa koko Allah waɗanimo omo sara ɗum e ɓerɗe julɓe woni andude Allah ene andina Allah
andude Allah ene andina Allah waaw andude Allah ene andina Allah machallah woni ɗum noon ɗaha naam ko jiyaɗo Allah so tawi omo rewa Allah aɗa rewa ka anda eɗen lamdi yati dawal ngal ene timma walla timmata ɗum ko namdal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pini TV kamɓe jogui jawol ɗum bisimilla kono enen en jaboto jaboto ɗen ko dewowo ko anda wawa timminde ɗon no gonga ɗon no gonga kanko ceerno ɗo e nder leydi Sénégal Dakar eko taari Dakar omo jogui hen almuɓe gasata omo jogui hen dairaji ɗi gasata dairaji makko Allahu akbar e nder Sénégal omo jogui hen e raɓɓiɗinade wure 15 kala hen wuro o mono maha ɗon galle anniya galle o ko waɗede larata ko Qur'ana jangata hen Allahu akbar min o wi kam ko heddi e gurdam makko ko Qur'ana woli gonto ski machallah kanko ceernajo omo yaha saha Amérique omo jogui toon dayiraji iɗi kewɗi kanko jeeyi fof koye makko gaskitini Allahu akbar sa yi France ko noon Suède ko noon Norvège ko noon Italie ko noon e raɓɓiɗinade omo heewi dayiraji e nder aduna he ski machallah dayiraji ɗi fof noon ko wallude julɓe ha ganda ko woni Allah tina Allah e ɓerɗe mumen sene ndewa Allah tawa membotako Allahu akbar ski kanko oɗo jiyaɗo Allah eɗen gandi ko sukgo e nder tago Allah he gonga min mboɗɗum andi wallahi min gurdi duuɓi 4 machallah min mbaldi e nder suudu min ceertata ko defajiri juula Allahu akbar ko neɗɗo mo ganduɗa ko ganduɗo ko gandinowo ko joom jikkuji moƴƴi ko laaɓɗo ɓerdeɗa wallahi ɗode hatti e raɓɓininade kanko ceerno Abdourahmane Bari ko dewɗo caggal Cheikhuna Tidiane e caggal Annabi sallallahu alaihi wasallam fenogo ɓe jaɓɓudo ngo ko hen o fayi koyngal makko machallah eyyi eɗen calmini julɓe ɓe eɗen gandineɓe ko oɗo woni ceerno Abdourahmane Bari Allah jarama a jarama ceerno Issa Bokum golle ma jooɗi peewi kadi min beltima nde wonno mbaɗi heewi wiide Pular wawi sodde gartugal toɓogal ko jinoɗo ngal guilagal toɓaka walla taw ka gandu gartode kaɗo haala nde kalata nde a memnani e kadi a fuyaki wonno kalɗa ko ganduɗa kono ɗum ko to banggue jamanu makko hol jam ɓe sernaɓe fasiraɓe makko ɓe fottide jamanu ɓe ko hol ɓen kadi ɓen hakkude mabɓe no wayi ko mbawlen seedade tan e ko jangguini en caggal nde garɗen e makko eyyi min ceerno gadiɗo wiyete ko ceerno Oumar Siré to jeeya jeeya ko Kanel machallah o ardima juma Kanel duuɓi 42 Allahu akbar on adi janguindema on adi janguindemi o wattimi noon e juuɗe ɓiyiko biyeteɗo ceerno Demba Radiel kanko ceerno o ittimi ɗon o nayimi to ceerno Alpha Boli Lam on ɗon janggumi ha denmi Qur'an on nere jeeya on jeeya ko Kanel est ce que machallah caggal ɗum ceerno Alpha Boli nayi kam to ceerno Samba Kanel est ce que ɗon mbaɗimi Qur'an Allahu akbar caggal nde gummimi ɗon noon ko kanko ceerno gondumi ceerno Abdourahmane Bari ko e juuɗe makko gonmi mboɗo wawi wiide caggal ɓeeɗo kanko nehi kam so tawi on ko gandumi ko kanko miski e wallu baɗen e wallu gandal cuuɗi ngal kala ko gandumi hen kanko Allahu akbar e kanko noon o wi kanko ceerno Abdourahmane Bari kala ceerno mo ganduɗa koye l'islam gonɗa o anduma o andama
ya andu kala ɗo gonɗa omo jaɓanma omo walluma e ko jahata ko ɗo mbaɗa wonde fof ɗo mbawɗa wonde fof sabu anduma e so andama sibu ko felma ko jahata machallah ganduɗa koye wallude mum gonɗa koye wallude nden noon seerenɓe ɓe o julɓe o yo yontidaɓe ko ganduɗen hen enen gandi tan omo jotodiri e seerenɓe fof machallah eyyi sibu kanko o wi ko kala jawol islam tan ɗo gonɗa fof ko onon gondi ɗo gonɗa fof kala gal ballal ngal o wawi omona walluma hen o yeehi kanko ceerno ha hatta e nder ladde he kala leɗɗe ɗe o yiyatno o natti yiide ɗen o wi almuɓeɓe lorɗen e ladde he allahu akbar to banggue kadi nayyi ko famɗi fof en jiiɗa en jiiɗa haalde ko en ganda enen gandi kam omo jogui ko ɓuuri temedere nayyi machallah ene jofo e galle makko ɗin nayyi ko heewi hen omo sariɗi e almuɓe he nde wonnoon Casamance ko nayyi ɓe ndemirta sa ari a jippi momoran o ittanayi o tottuma on saaha aɗa rimira nayyi ɗi aɗa ɓurtoro ɗi gonnama toon allahu akbar ko moƴƴo ko karesir ceerno ɗon noon jinnomi artude neɗɗo baɗoɗa ni neɗɗo Allah jiɗɗo rasul sallllahu alih w sallam darniɗo felo l'islam yo yaaru yeeso to banggue karasiragal andi karasiragal so neɗɗo wiyama karasirade ko adi fof ko moƴƴo omo ñammina omo yarna on banggue ne holno sifori to banggue karasiragal makko on banggue nde ɗa ha sen jiiɗi biyen ko ɗon tan woni domaine makko kadi est ce que kanko ceerno saɗa andi galle makko HLM Grand Yoff ɗo dental ngal mi galle o ko yimɓe ɗiɗo goni ɗon oɗo ko garɗo ene yiiɗi duwanede haaju mum feewa walla anda Allah est ce que oɗo ko garɗo ala dépense balle mi jogui haajuji ɓenen dokkama omona hokka ɓe ɓenen dokkama omona hokka ɓe ala yam darto junggo ni woni sif makko allahu akbar wallahi hay hen hunde sumata kam ala yi kaɗo kom gandumi ala yi ko tagi nam dadi mo gandal sa yi ɓogal to jooɗi to so Allah findinimo ari o jooɗima nder sane he ɓenene ngara sa rentaki tan mbiyatama ko ceerno an kam ko dañata ko mbiyata ala hen haaju ko bonon totta jiyaɓe Allah ɓe tan haɗani haaju makko fewde omon ko ɗon ɗo haaju fewi ko mona kadi hokka jiya ko kare fir ceerno ha gorom ɗes Allah wallimo kadi ko joɓar sigi ne walla noon sa woni kareside dusat ɗum ko wonde joom arsiki ko joom arsiki machallah hande so moftanno ala ko milliard u ceerno kono moftani est ce que ko jeeɗal ko moƴƴo ceerno machallah ko moƴƴo to banggue neɗɗo baɗo ni hewde fayide moƴƴere Allah to banggue yankinare wonde less martaba mum hande pulaar wi so neɗɗo rokkima junggo tan so neɗɗo rokkima junggo haaɗe fiɗendu to banggue wonde less martaba mum e yankinare makko ɗon jinnami cifnoɗami seeɗa mbaɗa nde mbawiɗa ɓoydirede bandiraɓe mi hulat otomi wadde jeyaɗa Allah o so tawi kala ko haala mbiyami ko ɗum ɓuuri wawde taw kadi ko noon woori kadi mi haalanma ceerno sa haali gonga Allah ne wela nelaɗo ne wela Cheikh Tidiane ne wela hay filmoɓe men ɓe ne wela aduna fof ne wela par ce que kaldata gonga ayiɗa wallahi l azimi e famɗugol duuɓi makko sa hande duuɓi ɗi ɓuuri famɗude ko ɓe ɓurata siforadema ko paɓɗuɗo haala ka hewani wala haala ɗon hewade ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo nehiiɗo kala ko nehiɗa sa rentaki tawa ko kat ko ɓurmane haade ɗum woni jikku makko koye allahu akbar noon sifori allahu akbar e nder mawɓe he ko omona tuuri haala ka ala omo golla haala gasi eɓena jofo heɓe mbi kadi ɗon hojomaji tati kono e nder hojomaji tati ɗi tan seeɗa tan hol wasi mbay sosiɗo aduna o ceerno par ce que aduna o hande oɗo jamanu gonɗen ko moƴƴere tan Allah jogui moƴƴere mum koye moƴƴere gonɗen kono ɓaade Allah joƴinima ɗo ɓe mbi aduna ɗiɓe wawi kono deftere wilde ni aɗon gandi kam so deftere wili wiltude ɗum weeɓa wona mum fo wawi wiltude ɗum hande joni hol erago eroɗa aduna o hol yimɓeɓe poti sifrade e nder hojom goto hojomaji ɗi kadi ɗi guddire yewtere nde mbiyammi tan ɗa jiimi ceerno o ene waɗa ko o wi ko ndemen caggal annabi sallallahu alih wa sallam annabi jogui ko qur'ana e sunna
وي فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى سندوي كو النبي أتشدوكو والله إن غورنا مجم سن ما ينات الجنة الله أكبر وان إيرانغو woni ko Ceerno Abdourahmane Bari yahata won erago woni go mbimi min e enen julɓe fof yennaguɗon hatila machallah. assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi hande nden mbaɗi ɗi duwonoɗa galle o oɗo galle mo Allah adduma ɗo hono ma en hewɓe ndewi ɗo munen fof wonko waɗi ɗo duwima won ɗo ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko dadiɓe ene pelliti darnade leñol ngol kono noon ko ala fondement tiiɗani galle o waɗi ɗum ko Daoud Moussa Dia o fawi juuɗe Alhaji Abou Diop en Leila Ndiaƴen Hammad Thiamen kono ɓeɗo sukaɓe ni ko sukaɓe dariɓe mbaɗi yiɗi mbaɗa tan duwawu tan khas galle o e dendagal windere nde foof mbaɗa duwawu yimɓeɓe mbiya amini so arti ammi udde yewtere nde nde gasi haalaɓe eyyi ko noon ɗa kañum ay gollowo moƴƴere komo Allah ɗum woni kala gollowo moƴƴere wottinana Allah koko duwonimo machallah. nden noon sikki ala ɗo moƴƴere rewata ha yalta ɓen koye moƴƴere ɓe jeeya cosɗo galle o e wonɓe ɗo ne liggo enen jaltina ɗiɗo émission ngaji kamɓe ɓe goni koye sifa moƴƴo sikki ala ma Allah walluɓe allahu akbar. eyyi eɗen mbiya tan enen e dendagal julɓe yo Allah waɗen caggal Annabi sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin. Allah ɗacci en ɗo ko juuti amini. eɗen golla hon ko wayni assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en jetti Allah en puɗɗirinoma bisimillahi arrahmani arrahimi en jofniri alhamdulillahi rabbil alamin Allah e welede Allah en cammini noon denndangal yeɓiyankoɓe Pindi TV ha tenti noon musidɗo men Kadia Samba si omon toon dolaji dentuɗi Amérique en cammini kadi omo ganduɗa ko musidɗo men seeri men nanɗo ene wiye acca manano didoni Diaw omon ɗo e wuuro he en cammini kadi Kadia Sakho e nene mum Ya Dieng e ɓen ɗo eɓe ketto eɓe jeeɓa Pindi TV no fewi no fewi Allah jaali wadde Mamadou Harouna ɗo mbawɗa wonde an e galle ma on camminama on juurama on donama bandiraɓe yewtere moɗon wayru noon ne wadde waɗi hande kadi 17 octobre taw ko hitande ujunnaji ɗiɗi anani de e nogasi ɗiɗi ɗum noon yewtere nde ari ha ɗo hande e nodduɗen ɗo ko Ceerno Issa Bokum gorko mo Kanel en jii ko ɓarɗo ɓuran seeɗaɓe ɗo ɓe foof kanko jooɗi ɗo o haalno haala ceerno makko kono kanko woni haala makko ne foti haalede kono ɗum ɗo fof de min gartu hen so tawi jeeɗo o ñaawi o ga banggue namdo toon ko musidɗo mon sehil mon ɗo wowo ndeɗo yewtere wiyete nde bitten seerna men ko musidɗo moɗon ɗaha Thiam heede karallagal ngal ne harla ɗum no hannirta ni sukaɓe laaɓɓe juuɗe yontaɓe yaade ɓe jamanu ɓe ngala haala e goto wiyete ko Ibrahima Thiombane goɗɗo wiyete ko Thiat oɗon nana haala makko oɗon jiiya golle makko walla mbiyawa manade noon e Mansour Sow koto yo yettode nde tan ɗewi bonnude bandiraɓe so tawi haala ka rewi lawol on beltima yeeɓiyankoɓe Pindi TV enen fof ndenden jetten Allah ganden ko toon ummi so waɗi perguitte noon jaafuɗon wona filmoɓe ɓe wona mo invite mo wona kalteɗo ko min ɗaha Thiam waɗi noon kono wona ɗum jinnomi tan yo Allah rewan ɗum lawol ɗum noon allahumma salli ala seydina mouhamadil fatih lima ughliqa khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim inna allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin adde uddirde ndani ko non sarna be mbi sa juule rasulu bil haqqi lawol goto juule ma laabi sappo sa juule makko laabi sappo anani Allah juule ma laabi temedere sa juule makko laabi temedere Allah juule ma laabi ujunere so Allah juule ma laabi ujunere tew mo harmini jengo Allah jaaramo jaaramo.